jamgeno waali fini wiiti emen ñande nasande jeenayi morso ujune ɗiɗi e nogas e jeegom ina hawri e nogas e tati haran ujunere e temedde nayi e capanɗe nayi e jeetati fergo Mamadou Samba Diop lollirɗo murtuɗo Mamadou Samba Diop lollirɗo murtuɗo jibinako ujunere e temedde jeenayi e capannayi e ɗiɗi rotti e joomi ko ujunnaji ɗiɗi e jeenayi Mamadou Samba Diop gandiraɗo murtuɗo gawlo miskineɓe baban Pular maayo gandal ko o gorko lolluɗo mo darde mum heewi gartam wonande Pular e Pular ko o windi yanke jertinowo haali yanke yimi yanke joom gandal dawri yanke mo gurdam mum fof wonno e haɓanade ƴellirgol Pular e Pular murtuɗo jibina ko hitande ujunere e temedde jeenayi e capanɗe nayi e ɗiɗi to wuuro Mbañ e nder Fuuta Mauritanie o mawni ko e taaridi kewdi pinal kewdi diine e pinal fulɓe tawi kadi ko e jimadi Tubakiri baaba makko ko joom wuro wonno jiilotonoɗo jokkodiral hakkude laamu ngu e yimɓe ɓe ɗum addanimo naatde duɗal farayse gila omo famɗi kono kadi tawa o yeebaki fina tawaji Fuuta gila ko o suka pamaro duuɓi omo jogino perdam dawrugol tawi omo yaara e duuɓi 16 o naati e landa Afrique ngam jeytare ɗum tiini miijoji makko e haare makko ngam potal e hakkeji famarɓe dooleyal jangde makko golle makko laamu e darde makko heeride wonno ko e dow nudal makko aduna ɗum woni daranade ɗemɗe guindije e leƴƴi ñoolaji ngam ɗum laato o jangi jangde juunde towde jangde leslesere to Mbañ e to Ɓogge jangde hakkundere to Ndar hebdo dawrugol e miijoji to duɗal winderewal daraniɓe Afrique e Amérique latin to Moscou ɗum wonno ko hitande ujunere e temedde jeenayi e capanɗe jeegom e jeegom faade ujunere e temedde jeenayi e capanɗe jeegom e jeetati seedantagal makko baccalauréat wonno ko e hitande ujunere e temedde jeenayi e capanɗe jeegom e jeetati jangde sharia winderewal e to duɗal jaaɓi ha tirde o heeɓi kadi seedantagal e dartol e rendowal e seɗɗanteji doctorat jaaɓi ha tirde to Paris Sorbonne e gandal dawrugol windande makko Thiès wonno ko namnal toɗɗingal leƴƴi pamɗuɗi darde makko ngam Pular e Pular gollal e gurdam Mamadou Samba Diop fof wonno ko gollande Pular e Pular o gonɗinino wonde dañol wuurata so ala ɗemgal mum ganni mum e pinal mum ko ɗum addanimo wonde hoodere e kawtal kam e ɓamtare Pular nde o wonno to farayse o tawtorama juɓɓingol pelle e dendingol sagataɓe Afrique naaɓe jangannoɓe toon o walli kadi o woni sababu godugol bindi e jangde bindi Pular kawtal jangoɓe Pular fulfulde windere o darima kadi darde fayodinde woodede e goɗɗingol bindol Pular o tawtorama batu pottital Mbañ e hitande ujunere e temedde jeenayi e capanɗe jeegom e ɗiɗi e dow tafgol alkule Pular woni alkule Mbañ o walliti batu UNESCO to Bamako e hitande ujunere e temedde jeenayi e capanɗe jeegom e jeegom wondude e Amadou Hampate Ba e Alpha Ibrahima Sow e Oumar Ba e anduɓe Afrique naaɓe woɓɓe o tawtorama batu pottital Bordeaux to farayse e hitande ujunere e temedde jeenayi e capanɗe jeetati e goho e dow bindol Pular fulfulde fedde ɓamtade Pular o yeehi e guure Fuuta Tooro fof ngam wadde jewte e jime jangguinde e hirjinde ene jeeya e ko o settini ko leñol makko o wanno hoore e dow kala hunde kongiɗi o yooɓino kanko murtuɗo omo wiyanno kaso e kasanka ɗeɗede e ɗeɗɗede minen wutti Pular e daade amen furata sekotako Pular ɓuranimi nene am ɓuranimi baaba am golle murtuɗo o wonno ko gollantoɗo e Douagne to Nouadhibou hitande ujunere e temedde jeenayi e capanɗe jeegom e goho ko nden o wonno koolaɗo kuuɓal dental gollotoɓe Mauritanie o woni hen dariɗo jiitiniɗo mantiniɗo
ko e nder ɗum o dañi hen fartange tuggude 1966 ha 1968 o heɓi hen fartange hebloyeede to Moscou. caggal nde o arti o ɓooyani e golle taw o felliti daranaji leñol o wi min dey mi felliti ɗannanade gandal sabu neɗɗo wawa daranaji leñol tawi wonto haaɗi e gandal. o yeehi galleji makko e oto makko o felliti wadde ko heddi e gurdam makko ko e ligganaji leñol. Mamadou Samba Diop ko bawnoɗo Pular o windi hakke temedde jimi Pular kono kadi o jogui bindande dawrugol dartol diine e gandinal ko heewi e defte makko muulaka. defte ɗe o windi ene jeeya hen deftere wiitende wullango bolumbal e firo alqur'ana e ɗemgal Pular e firo deftere wiitende nation nègre e culture deftere nde Cheikh Anta Diop windi. ene jeeya hen deftere kemital ko wiite chimie tonduɗo hakkundeje. ene jeeya hen deftere no Allah andorto e gande kese. Mamadou Samba Diop sanki ko ñande 11 lewru jeego ɓuru hitande 1999 to Nouakchott e nder pawngal makko daɓɓal. o wira ko e wuuro makko wiitengo Mbañi ñande mawde 12 lewru jeego ɓuru hitande 1999 e tawtorede général Wul Abdoul Aziz gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie. Mamadou Samba Diop suddima leppi leydi tawi leñol makko rewani mo ñamande kankone o suddima leppi teddungal. yo Allah yurmomo yaafomo harnamo aljanna kanko e mayɓe julɓe kala. Dodal Pular Murtada Diop yo jaam ñallu ñallen e nder hen.